ar seeɗa janaata wonde min ko hakkilam koye mata wonno yalay sago jeygol ga jortaki kadi ɓeeɗo waaɓini ɓe gaddaraki e ɗuɗo lew naji dancina ga ɓe gaddaraki ay ɗo joni min o ɓeydora famu o ɓeydora famu min kam mbiyanon ko jam dañama tawde a nani haala ceerno wallahi miijinom hannde kay ñalawma hannde o sa fini kalmo ganduɗa ne waɗa bone ne wujjitoma yaha to mum mbiya accu cikka noon kay ko haali ko no kulirɗa toon ni aɗa hiwto aɗa girmo aɗa waɗa ni aɗa ɗumnir cikka noon kay hannde sa fini mbiyanɗa ko kala ko mbaɗatno mi tuubini Allah mi tuubini gallo jaafo ɗon kam jalɗon saabu fitinaji gonɗe galle ɗi ko sababu numa cikka noon hannde kay an oɗo ñalawma kay an kay poɗɗa ko continue a taƴata ha lewru gasa jiɗɗo kaɗo haala goppana kam woppanam kaɗo haala de kaɗo haala woppanam ka an kadi korka ko gasi ha woppanam kaɗo ko heddi ko heewani holto korka kay helli ko hannde fuɗɗi boom hannde fuɗɗi aɗa haalde neɗɗo ne warñi mbiya korka ni nangam nangam korka ko hannde fuɗɗi ni ayan kisma haɗi kiɗɗima haalde fada bom min ɗum ɗo kam min kaɗo mi anda halto mbaɗum jangta neɗɗo no wiya jaam arti tawde ceerno haali a nani jaam arti aɗa yaltiram ɗo ka tum sikkano min ndem natti famdam han kadi ɗum ɗo ka han kadi diwti gandalam de min ndemannano mbaggi diwtoral ka ɗum gonti ko ɓuri bagal yane woyi kadi ellora yimɓe koorani anen kay hannde enen lewru men du kay ma Allah yaafo en tan ɗi ko woni Allah andi ko korɗe goo koye hooli hoorumum de kono kam Allah kadi ɓuuri laaɓede neɗɗo kono baano hannde kadi on hannde kam o nangga ɗi ko woni namno maro nangi kam e padi mi haala ma haala ha kala gongo ko jimmi haalde ko de yetto solle ma haala kala gongo ɓe ƴewam ɗo aya noon mbeɗa joni mbiɗa rokkuma fof ara haala mi haala ma ko kalta ami ko mi rokkuma mi muñannoma gañi haalde ɗum hakkude joni haal mi heɗo taw ko kalta nenen ɗo haala ma arti ɗo pottoɗa e mbedda ɗa ñaama sibsiji min o bamo o ko wiyata hoori ɗon e ɓitto mon o futuraji ko o hoorani o sonama ɓitto mon e booluji wallahi bamon hoorata bamo aliou jaggu jaaɓe ma de ni horo meɓɓade henen allah tago korɗo ɓeɗa haalde jinna mo konani moon oɗon gullata oɗon kadi yimɓe nani baba galle an joni ka baddirɓeɓe complot puntami haalde baba galle min namnimo ko an e kawpare son mbaɗiri conférence fof ko kallon to mara jangguirno suka ko yo ñaame beddaji kawpare ñanden jagga ko e bedda ñamda sukaɓe maaro jagga ko ne ñaama beñe ñaami ko ha ñaame hakkude galle mum ha ko debbo mum tawi ɗum ɗon ene ñaama en jakka beñe ñalanañi e hoore kiliyo hoɓe tawa majjikara mbiya humbidire mabɓe min humbindirani e mabɓe téléphone am nani lewru korko dari komi yaltani galle o kono téléphone am jogui anani téléphone am min e bojel haydara min kumpodirani hoto cikki amin kumpodiri an ka nanɗo tol tan mbiɗa heeli ala bojel kay ko haali fof ko noon woori kadi min mi haalnimo ala haali maɗa ayan mi haalnimo ko mbaɗɗa o kanko no haalnimo ko kawpare waɗi ka naɗɗo ceekol ko ceekol lugol naɗa min ano ko ceekol naɗa ay onon ko nan naate ceekol onon sikkuɓe tan noon mbaɗa Allah yiyani moɗon mi wima tan ay onon ko nan naate ceekol jaggu kurus ma tan ɗum woni ko ara haala fof e jaam liɗo ɓuuri semorde ñamde mbedde hoorde babiraɗo so taji ko yimɓe galle fati ko sukaɓe fati ko debbo fati umo fay ndar hay son fayi nder de fay ndar mbeɗa andi komi cuurnoɗama waɗi hami surtimama e hakkude ɓesgu maɗa ɗum de mbawɗa mi surti lello noon dewta ɓiyum sora ɓe ko an jibini ɓe an tan woni yumal a waɗi hami surtima hoto gonoɗa mbiɗa balo mi wima jang an so a jibinata a wayini hen tiɗo hoɗe ndegil ɗabbal so wonano ka debbo so wonano innirmami ko neno ko dande ma neta guittanno ayi no mbanmi o wona yi so ɗum timmira Allah firma ƴat tawni jat yummon gartuɗo noon onon ko yummon gartuɗo kono jasde jeeɗi la ilaha onon mi haala ɗum mi ara mi tama